assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ko salminde e juurade en gatti kadi e jangde men hande mi wiino on noon qur'ana arab kamɓe nandi no windirte kamɓe nandi no jangirte kamɓe nandi no windirte kamɓe nandi no jangirte sa wawi hen gooto andu a wawi goɗɗo o qur'ana arab kamɓe nandi yaadu to bange polle maɓɓe e bange siddaji maɓɓe qur'ana arab nandi pularne ari abbi hen kamɓe nandi polle e siddaji ɗum waɗi jangude qur'ana kañum so jangi pular ene yawa wawde kadi ene yawa famde ene yawa wawde ene yawa famde nde wonno yaadude ko woturu no qur'ana fooɗirta ni ko noon pular fooɗirta no qur'ana siddirta ko noon pular siddirta no pular wasata fooɗirde ko noon ne pular ɗum waɗi kamɓe nandi yaadu sa wawi hen gooto tan saɗa jangini e goɗɗo o newota e ma ɗum saabi mbimami sa jangi fatiha ha gasi karfeje nogas e jeetati jangoɗoɗe ɗe aɗe moftani ma e nder fatiha atinani kanƴe garata aɗa pillo haɓe hawa ƴewdoma sa wawi limto ngo joni waɗanma hen yeru mum daɓɓo ayi ɗo ba jorɗo a jangino oɗo a jangino siñiije ƴennira sinara ɗo ay sinara wiyete a jangino mimara ay nani a jangino allif a jangino laam woni laamara ha saqiru ay a jangino ara nani a jangino ha tongu peccuɗo nani a jangino nunara nani a jangino yanara ay nani a jangino deel ay deel nani a jangino ayna baaliɗo o ay omoni a jangino keef nani a jangino wow ay wow nani a jangino saridu ay saridu nani ay a jangino saridu saridu nani piccuɗo a jangino ɗa koyngal ay ɗakongal ma nani wonayi a jangino ta jorɗo ay ta jorɗo nani wonayi a jangino kafara nani ay a jangino zadel ay zadel nani a jangino gayna baaliɗo piccuɗo ay gayna baaliɗo nani ay toɓɓoɗo dow ɗo wona gayna baaliɗo piccuɗo ayide a jangino bareedu
ɗo woni daareede piccuɗo a jangino oɗo wadde sellimi mbiyen goo baajorɗo ɗiɗi sinara tati woni mimara ko nayi allifo joyi laamara o jeegom hasaɗiro jeeɗiɗi woni ara o jeetati woni ha tongu kisa hawa limore mum ko jeetati filata kisi jeenayi nunara ko nani sappo yanara kadi hawri e limore mum net deelari woni sappo e goo ayna baaliɗo sappo e ɗiɗi keef ari sappo e tati wow ari sappo e nayi soodo ari sappo e joyi ɗakomel ari ɗa koyngal ari sappo e jeegom ta jorɗo ari sappo e jeeɗiɗi ɗafara ari sappo e jeetati sappo e jeetati zadel ari sappo e jeenayi ganebal ari nogas darde ari piccuɗo nogas e goo wadde a faami karfeje nogas e goo ɗeeɗo ko ɗeeɗo gonanma e nder fatiha ɗeeɗo gonanma e nder fatiha ndeke ɗeeɗo fof a jangiɗe ko ɗeeɗo pilla e nder fatiha he joni noon oɗo fa jorɗo ala e fatiha oɗo jatongu piccuɗo ala e fatiha oɗo sintoyɗo piccuɗo o ala e nder fatiha ayi o ala e nder fatiha wonayi o ala e nder fatiha oɗo honi endu o ala e nder fatiha ayi o ala e nder fatiha oɗo zakoyngal o ala e fatiha oɗo hatongu piccuɗo o ala e fatiha oɗo zayyin o ala e fatiha ɗeɗo karfeje jeeɗiɗi goni ɗe ngala e nder fatiha so lennirima noon rokkat ma ɗum ɗo woni abajada jannguɗa o ko jangguɗete e qur'ana arab yaltani ɗo nden noon mbiya goo fa jorɗo mbiya jatongu mbiya ɗiɗi sintoyɗo piccuɗo tati huni endu mbiya nayi rakoyngal mbiya joyi hatungu piccuɗo mbiya jeegom zayyin mbiya jeeɗiɗi fof so rewi noon rokkat ma ko karfeje ay karfeje nogas e jeetati kanje bindata kaamiɗo dow ha less ɗeɗo karfeje bindi kaamiɗo dow ha less ɗeɗo karfeje kadi ɗe deftere nde jiiɗa winda ko ɗo yaltinade winda ɗeɗo mbawata
hankadi ɗigginade kala ko winda mbawa ɗum jangude ɗeɗo karfeje tan jangete sa wawide kala ko jangete a jangi a wawide a sirti e majjere karfeje keddoroɗa ko wiyete masɗe noon kañum ko ni fati masɗe ma fof so rendi ko ɗo tan ɗe kaaɗi no wayno ayi pottal dow pottal less tural kowal ɗo haaɗi ɗum jangete e masɗe ɗo ɗe kaaɗi joni noon jiya ɗiɗi garta ayi wadde a faami ko oɗo arti laabi ɗiɗi ayi ɗiɗi makko nen ɗiɗi less ko masgal wadde a faami ko oɗo arti ɗon ayi ture ɗiɗi dow wadde a faami ko oɗo arti ɗon ɗiɗi mum ayi joni gadduɗa kowal kañum e sidda nandi ko jahata ayi gadduɗa toɓɓel nder ɗo lesɗo ko toɓɓel ko masgal wata walle arne ko way noon en aroya yeeso pottal ngal ɗo kadi arti saɗa fooɗa ko pottal dow poɗirta less ena fooɗa pottal less tural ena fooɗa pottal less tural ena fooɗa ko wayno wow waɗirta yeeso muɗum wadde ɗo so jogori fodde mbatta ko allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo ɗum woni podgal pottal dow pottal less ko jubriya mbaɗata walla yanara walla ko wiyete yorit ɗeɗo poƴite less tural ngal ɗo ko wow walla ko wiyete wow taƴƴo ko ngel ɗo toɓɓel sena fooɗa mbatta yeeso mum ko jubriya ha ndeyna nani mbaɗa yanara sa welama kono jubriya ko hakkude bewndol allif joyi wona hakkude he so woni sara wona yanara allif joyi wona hakkude he ngel toɓɓel noon tan ko ɗañi ko masgel ko wayni wata walle arne waddu he ko way noon masɗe ma ko ni poti ɗeɗo tan woni ko janggaten ɗo jangde ma yirloto jangde ma ko heewi famdi ko ɗo wona yirlade ɗum fof no a hollama ɗe joni noon hankadi ene wayno ngal ɗo alluwal sa ɗiggini ngal a faami ngal andu jangde ma gasi heddi ko aɗa holle no windirte aɗa holle no masirte masɗe ma woni poti ko pottal dow pottal less tural kowal ɗo haaɗi heddi ko fillu awa tan kadi ɗiɗi dow ɗiɗi less turɗi dow kowal sidda toɓɓel pottal dow less tural ɗum tan ko arti ɗon kono ko nayi haaɗi pottal dow pottal less tural kowal ɗo pottal ɗon masɗe ma jangeteɗe so heewi ɗo haaɗi ngal ɗo alluwal tongan mami ko jangoyten ko ngal ɗo alluwal tongan mami ko jangoyten ko mbasa jiiɓade hadema tampinde hoorema ɗo tan jangata ganda karfeje
gonɗe e nder fatiha ɗe ganda karfeje ɗe ngawa fatiha ɗe ari addi fof so waɗi noon wonti ko jangete fatiha o sa jangimo a gayni kala ko mbawɗa jangude andu yaltani hen ɗum noon wadde kadi kaalen ɗo haade juurde ha ɓurta an janngowo kadi majjoya majjina kam kisa yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo alluwol mon nan ɗon ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañirɗon jangon ɗigga ka famani hen ko ƴeewa paamɗo ɗakkoɗa sara makko o walluma han jiya lawol aɗa yamna walluma nodda en e oɗo min numéro mbatta ko 00 221 mbaɗa 78 475 05 17 mbaɗa yaya ma yi WhatsApp o ngara kollira ka jiɗɗo jangude kalanɗa sarɗeji muɗum so welima naata welani jahaju ma ko jangde mbiɗa ka jangowo jango yo won ballowo aɗa walle wallu aɗa jengane jingu aɗa walle wallu aɗa jengane jingu ko jangirta ko koye weeyo gon weeyo noon woni hen ko wiyete connexion courant e gueɗe baɗe noon yettoma ɗum noon jengere mum goto kala mum ɗo woni ɗo ƴetta seeɗa mum o joguiti o nulde waɗe kees so courant yonti itte yoɓe wifi so yonti itte yoɓe haajuji kadi itte waɗe haajuji goto kala so fiyi dawata koye haaju muɗum e sabbi jangde ha ara jalla gayna gatta mbiya on jarama jokki e golle jokkata golle ɗum jokkitat golle jokkata golle jokkitat golle ɗe jokkata golle a yiɓi seeɗa ma ƴettu he anne seeɗa nelda hen seeɗa ko keɓɗa ko ittu hen fodde mbaɗa fodde tawa harantaki ɗum ala majjuɗo fodde neɗɗo koɗi waɗi fodde ƴetta fodde ma nde poɗɗa nde pota hen nanna nulda sa nuldi en yettoto ɗodda hen numéro he namdoɗa ɗe watte kolleɗa lawol mbaɗa hen mbasa yawde mbasa yowde mbasa yawde mbasa kadi yowde hami mi ala mi wawa te a ala a wawa kadi jiɗa kadi jangude te janguira omo ko joom haajuji acci haaju joɗanima ene walluma saabi Allah anne hoto ronki sabu Allah ma o ballama sabu Allah kewo homo fof kewon Allah o kanko omo wawi janguindema so woni ɗo janguinta o dayan komo joɗoroɗon waɗata o yaha haaju makko wadde ballamo kanko janguino o ballamo o jooɗo o janguinma o ronki dañino joƴori noon o waɗno mbaɗɗa ni o yaha haaju makko abbo makko mo ƴeewoy ko ƴewata ko nama noon ko onne jingamum to mon ko ƴettude seeɗaji ɗi ndenda gonta hunde nafa hunde golla hunde yo Allah hokku en nande e famde ko haalete ko Allah haalira nanira Allah jaɓira Allah mbaɗira Allah keɓa hen Allah ala debbo ala gorko ala suka ala mawɗo kala tan gonɗo hen ene heɗo hen e naftoro hen nafa hen kala mo ganduɗa e naftoro hen e nafa hen mbasa fadde ha aɗa nodde aɗa haalane addu gandon noon paamon YouTube yoɓani min YouTube komin puɗɗi wadde hen ko faade hande mbuuɗi maɓɓe ñamani YouTube yoɓani de noon ko garadnita e maɓɓe komo hetto ɗon ɓe mbawa wobdema min alhamdulillahi rabbil alamin min ɓenoyi kam taaɓe kewɗe amin kaddara gootal taaɓe kewɗe ɓennama hande somi mbaɗa mbaɗa en direct e nder YouTube min jettima ɗon min gari ha YouTube
to watte en direct ɗon arɗuɗen saɗi kono Allah jingani en walli hen gari ha ɗon so mbaɗa han mbaɗa en direct en YouTube kono so yi en mbaɗani noon ko janginen moften sen mofti sen jeccoyi on saha mbawen addude nder toon won saha joni hutto goto ɓorno tomi o wurtanami janginen ko heewi cikkama taw kuutal gotal joguimi ala ko on saha janginanmi nde ko jonde wotere jooɗimi mbaɗumi hen darsuji kewɗi mi jangine ɗo mi mofta ɗo jangine mofte jangine mofte ene yaara noon no jahami haydde reni wi jamma tabi woɗɗoyi hen ko heewi kadi mi artu e gongol kadi mi jokkide kadi ko ɗum woni jiito wutte o wona gooto cikkon ko kuutal gotal joguimi ala ko jonde nde woni jonde wootere kono ko eeruji jooɗimi ɗon mbeɗa golla mbeɗa mofta mbeɗa golla mbeɗa mofta oɗo nde windande ko aset nde windande ko alet nde windande ko altine yawno ha ñalama o gasa kañum o mbaɗanmi ha mi timmini bindande ɗe o saha ɗum mofte e moftirguel hankadi piɗɗen fof tan ƴetten gotel nelɗen joni on ɓuuri ha ɗo hen somi janngini mi gayni mi hula bonde ɗum waɗi jiyon nawe YouTube to wawa hesde toon kala garɗo taw ɗum toon so gasi noon itte par gotel ene adde ga men ga ɗum woni jon saha so joni bisande kewɗe gona toon ɗen kewɗe noon ko sababu muɗum ko sawi ari tawa an jiɗɗo janngude o a sabbata ko mera ƴetta ngal ɗo alluwal jangga mbawa ƴetta ngal ɗa mbawa ƴetta ngal ɗa mbawa a wawi ɗo kaajuma goɗɗo ɗon ruddo mbaɗo no amni on jangira seese paamɗo o noon ñalawma goota faam yayum oto waɗa ko no faamirta ɗum min waɗan ɗum no faamirton kala hen alluwa no waɗe banggue baa pulaar o waɗe banggue ɓa o waɗe banggue caw waɗe kala alkulal mo jii waɗe banggue mase kollɗa masaka ngal ha gasa hanka so gasi tan jiya newonoma qur'ana o kankone ko faati o coggatmi mbeɗa hoola on no ardi hen no alkuɗe naatiri nder hen oɗon kolle alkuɗe no naatirta nder fatiha ene yaha ha timma nogas e gooɗi jiyaɗi gandaɗi e nder hen nde ko janggunomo ko ndeni eko nanɗo moftiɓe tinani ɗe ngala hen ɗene goɗɗe hen ene mofti e surtul naasi ɗene falakina moftoyi ɗene ko l'ihlas moftoyi goɗɗe ɗe no mofti ko ɗo alwasrah ni foti kono sawa on ɗo raɓɓiɗi ɗo hankadi a gayni jangde heddi ko remedinde keddotoɗa ɗum noon nanɗon alluwal mon ngal ɗo alluwal jannguɗon hande a ngal ɗon mbanirɗon ngal janngol ngal hatta momi artu e maggal ha ɓuran famde ɗo ko hatan ngandon ɗum ɗo fof on jangi ɗum ko hatan ngandon ɗum ɗo fof on jangi ɗum wadde ƴette kuɗi mon e carnet mon mbaɗi ɗon jangon ɗigga on paamani nodde bawɗo walla on ha ɗiggi noon son oto neɗɗo jab wiide hessude namdade ko anda kala ka anda ƴeew bawɗo ɗakkoɗa sara makko o walluma o holluma han ƴiya lawol yo Allah wallu yo newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yayali kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacci hakke numéro mon nanɗon wonande jiɗɗo jokkodirde e golle ɗe ko 00 221 78 475 05 17 oɗo numéro joni woni mbaɗa WhatsApp o goɗɗo mo ngawnono
bannoɗo 00221 77 906 14 81 o saha whatsapp makko o ko baɗɗo boke, kono piis o noon sa noddi hen keɓa kam, kono bongo whatsapp kam o wawata yiɗi whatsapp, oɗo garata keɓa kam e whatsapp. o noon sa noddi kam noon ma heɓam e konngol, kono whatsapp kam a wawata hebde ko baɗa ko ha joni. ngandiron noon kala bannoɗon haalande muɗum mi heɗaki ɓo ɓata woni lewru timmudu ha joni o accitaka taw, rawane wayno noon ɓe nangi en fodde lebbi 3 arti to ha joni ha joni eɗen jahataw hatta golle men e jokki, golle men ene jokki e ballal Allah e sembe muɗum, en dartaki guilne ha joni, guila o nanga faade hande eɗen jangga eɗen jokki haajuji meɗen, so arti moƴƴi, so artani enen ko haaju men jokkuɗen, so arti o tawa en ɗo jokkedene makko, o artani Allah jogui goɗe goɗɗe gartiroje, ayi eɗen jokki eɗen jangga eɗen jangga. Pamon ɗon gandon ɗon ko ni wonno haala ka tonguima no kollama ko ɗeɗo tan alkule jinmi jangade mbawade, a jangiɗe a wawiɗe masteɗe a hollamaɗe, ngara kadi mbaɗa hen ekkoji maɗa a hollanoma no wayno mami artu e majji, koye o saahi toon ko jingende on jangde cuddol yetto on law, mbawon ɗum law taw oɗon tampani on tampani jiya masɗe ɗe mbawon fofo, hankkadi sa arde e ceerno tan omo jangguinma yawat, on nani, hankkadi sa ari e ceerno tan omo jangguinma tan jiya yaawa, taw ko jangguɗa ko tan hankkadi jiya ene ara tar yawa ma, so wi bisimilla waɗa tan tan jiya rendi tan jangga jahaji ma. yo Allah wallu, yo Allah new, yo Allah reen, elon gondin ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina, on jarama, wassalam.